non ceerno Modou Sissoko e waɗa tiimi ɗo kadi ɓerde nde wonɗo durata wonde yahani arta ɓeɗo fof en mbaɗiɓe jumde wonɗo ko yimɓe daraniɓe tumde gandal ko yiɗɓe tumde gandal kadi wona ene cuuɗi wona ene moggi kaalowo wawi tan ko haalde keɗotoɗo wellata haala ɗum noon ceerno Modou bisimilla tawi wonɗo pawata heɗe julmo wuuri en dutti julmo wuuri galle ceerno en duttoto galle Seydil Hadji Amadou Tidiane Ba Seydi Ba soknaɓe ɓe ɓe mbi'iɓe julmo wuuri ko adi foof tawo min wiyata yummiragal waliyaɓe sokhna Mariam Acci en calminimo en juurimomo en mbimo julmo wuuri en mbi'i kadi tokor hawli en ɓe hawli Ceerno Ousmane Thiam tanu Seydil Hadji Ali radiallahu taala anhu en mbi'imo julmo wuuri sokhna Ramata Mamadou en mbiɗo julmo wuuri sokhna Ramata Mamadou ɗon heeɗi ma foye seeɗa tawde ko on ko ko neeri en mbiɗum julmo wuuri eyyi on saaha deften hen kadi duttoɗen e maɓɓe kamɓe fof hawli Seydil Hadji Mouhamadou Abdou Saïdi mama hawli tokor hawli mo ganduɗa en mbi'i ɓe julmo wuuri en jahan kadi jottoɗen damal ceerno men ceerno amati ceerno men ceerno Abdoul Aziz mbiyenen somnaɓe woɓɓe ɗon ɓe kamɓe fof en mbiɓe julmo wuuri woni ɗum yummo Astou Baro aywa sokhna Aminata aywa e Sarifatu mo ganduɗa kañum ko tanum sérifaɓe tanum nela sallah sallam kamɓe fof en mbiɓe julmo wuuri duttoɗen kadi damal ceerno men ceerno Ibnu Umar Ceerno nene mawɗo Thiam kañumni ko ginniraɗo mamiraɓe kañumni en mbi'i ɗum julmo wuuri en mbi'i ceerno men o kadi mo ganduɗa ko ɓi oustage meɗen gonɗinɗo en Allah onni en mbi ɗum julmo wuuri kamɓe fof si en limti juumen garten galle camɓe kamɓe fof en mbiɓe julmo wuuri ha tenki e newiraɓe goggo Aminata Alaji en ɓeɗo fof en mbiɓe ndendiniɓe goten kala mo nodduɗen yo lomton en heddiɓe e mbiɓe kamɓe fof julmo wuuri eɗen ñaaguiɓe duwaw e oɗo subaka moƴƴo en mbawa limtiddeɓe kono kala nde ɓerde addima addu fof ko Seydil Hadji Mouhamadou Abdou Saïdi Seydi Ba ko noon tigui mbiɗen julmo wuuri Amadou Mbaye ko ɗon kadi mbiɗen kadi gandanɗa galle gandanɗa man hoorema galle Amadou Dikal ɓinguel meɗen ceerno Siraji ene jogui gandanɗa duɗal meɗen duɗal yiɗɓe Daouda Seydou Diam onne kadi en mbi ɗum julmo wuuri ma en calmina hen galle Mamadou Bocar tan to nene rek kadi en mbi ɗum julmo wuuri kañum nene jiiɗa foof ene huccite radio ene heeɗe hen on kadi onne julmo wuuri onne kadi yallah ɓeydanmo cellal no feewi no feewi ewa dendagal galle Sisiɓe e jejjita ɗon ko Fatimata Diallo Fatimata Maynoy ɗum Coumba Idy Ndongo te haalani wiide jabade onne kadi ko neɗɗo men no feewi ko guila neere wona mere ha yettiɗo neere hande ko ñande gandale yo ceer ɗum noon onne kadi ko ene heeɗo en ene tawni ñaganimo Allah juutde balɗe kono kadi en ɓeydat kadi e yimɓe jumde wonno ko moƴƴo kadi ko alhamdulillah guila e mosoji mabɓe ɗo jiiɗa fof ko ɓerde ne wetti kala mo jiiɗa ene mosata ko ɓerde ne wetti enen mbiyamo julmo wuuri on rogere mum nan ɗon kañum haala mum ka gasata kañum ko mum kam on ko mum ko si en naatani ɗum ta en gayrata saabu sababuji mawɗi ɗi fof ko woni ɗiɗo erali e ɓeɗo nanoɓe heeɗiɓe fof ko on woni sababu nden hunde rewna noon e jungo Abou Ndiaye Mamadou yo Allah junnu balɗe mabɓe Mouhamadoul Bachirou kadi mo ganduɗa golle ɗe fof gaccaɗo e jungo muɗum ala fof ko ngakkata ala fof ko manque e golle mabɓe kanko e pinal janggowo en e dendagal technicien en men jooɗiɓe ɗo ɓe ɓe ganduɗa hufanoɓe en karalla ɓe Amadou Samba Lo en Ousmane Camara en Amadou Tidiane Kassé en jagge mawɗe ɗe ganduɗa nde wonno Allah ne jogor moƴƴirde sifaji ɗi Cheikh Siraji Dine andi kanko nde o jabana duwaw makko nde kala gueɗal garowal ina daronomo ko ma suuɓe sutte taw ina wawa gaynude haaju o no o yiiri ni faade e oɗo l'islam
ko ɗum Allah sumtanimo ɓeɗo sukaɓe haranleɓe ɓe ganduɗa elle janggoyno koto leyɗele tubakoɓe leyɗele goɗɗi ɓuuri hawnade bo cikkata hen goto foof so huufi ko ina ƴesa ɓurde yaaɓe hebloyade e leyɗele towɗe ɗum ko noon Allah waɗi nde wonno keɓlowo o keɓlanteɗo o hebloyi on ko gueɗe ɗe foof nana e mum Seydil Hadji Mouhamadou Abdou Saïdine gueɗe ɗe keɓle o hebli foof o gayni so sa jibinama e junggo makko walla sa woni almudo makko walla sa woni ɗi almudo makko sirruji makko ɗi e anniyaji makko e paandale makko moƴƴe ɗe foof ɗum ina yalti e dentale ha ina weeli haalde welani deƴƴude yo Allah junnu nguru Alhaji Mamadou Youssoufi Albine hitande orore nde mbimo ceerno Mamadou Youssoufi eɗen gandi mi heewi wiide doño kala ɗo ari wontat ɗum eyyi gonga so ari nokku tan miɗo namdima noon on ɗum holko woni dawde Sadi Samba miɗo namdima ɗum doño miɗo andi ɗum holko woni holno wayi kañum ɗum sifa o ko addi hani waya noon eyyi ɗum ɗon kam ma en gartoy hen taw ko e ɗemgal ma ɓeydoɗa famdude en sa yi mi wimo doño ɗo woni foof kañum ɗo ari fof wayanno kono Cheikh Siraji Dini sa ari mbayata tan kono makko ni Cheikh Siraji Dini kañum ko sa ari mbayata kono makko ni doño noon ɗo ari fof wayata kono hunde nde wayni joni kono Cheikh Siraji Dini sa ari tan no wayni mbayata sa yi kadi mo gontuɗomo kadi a wontat kadi sa yi gontuɗo on a wontat ɗum sari saaki e ngal ɗo dental Alhaji Abou Ndiaye en mbi joni nane eɗen puɗɗinoma haalde makko ene mbiyatno annabi pular ina ha woni gandanɗa an ɓiɓe annabi pular en kalɗum ha haala tijjani an ay tijjani an ko en mbima ko annabi pular en mbi kadi Abou Ndiaye annabi pular walla annabi fulɓe saabu tijjani an fandare faanino e ɓiɓɓe fulɓe denten kawrani o wi mi jimanmi jimol mboɗi e feere ma mbuuɗa mbuuɗuma ko ɗum semminte leñol andi kanko no noddino fulɓe hay sini ko gooto e men fof nogas kanko Tijjani an hay so gooto e men fof nogas ndendinen mbaɗen radio tawa radio ngo ko radio fulɓe tan gonga o noddi kono mataw alhamdulillahi rabbil o noddantino ko Abou Ndiaye gonga radio ji kay e gure fulɓe keewi gonga kono innirtego tan radio fulɓe tan e aduna he hande ko radio mbaɗi ko radio l'islam kadi radio fulɓe ko l'islam kadi ko pular tan haalte hen hay journal noon ko pular tan nanata hen a nanata hen goɗɗum e goɗɗum ndeke noon ko Tijjani an ewnino ko ɗo ɗum noti ko soñino ko notima e Alhaji Abou Ndiaye gonga ɗum tagui noon wonanno ko feere ma mbuuɗuma gadden kisa fof Allah tagini en gandanɗa ceerno Abdallahi Wolle kañum fof mbuuɗuma o fof Allah watti ɗum e juuɗe makko o wine radio ngo nani tawde en mbaɗanno o wino leñol fulɓe fof yo addi nogas sen dendini en keɓat radio joni no Abdoulaye Wolle rendini leñol fof fulɓe fof ay radio darima ay joofako aɗa fuladiyankoɓe ko waliyaɓe Allah kala koɓe kaali andu gandanɗa man koko arata hay sinno arani e dow makko tawat kam koko arata gonga kay ɗum tagui noon en jii inchallah ko eretono ko alhamdulillahi maɗo ko Allah waɗi Abou Ndiaye woni nelaɗo fulɓe Abou Ndiaye woni annabi fulɓe ɗum noon ko wona noon eɗen kaala sababude eɗen gone radio ala kalɗen ko Allah ina ɗum sallah sallam e wondemo ɗum andi ceerno Dawda wonko deƴƴetake wonko haalatake ko deƴƴetake ko so haalaka tan perdat ko kalɗa ɗo erago Tijjani an ngo notagol ngol ko noon tigui Allah waɗi e jiida e erago Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïdine ɗum ko bangim nde o hemno ko nde o yinno hebde ɗum ɗo ko kufɗen ɗo ko o wi ko o haanino tawa kala ɗo jooɗimi ko kalanmi ko tawa aduna o fof no heɗoɗum ayi ngon erago e ngo woodi ngo yeggitaka e ngo e masiŋaji ƴettore woddani Allah yi ko kalɗa haala annabagal e waliyagal ko waliyaɓe konnguɗi munen ɗi soɓe kaali wattu windu e hoorema walla mbaɗa kuɗol sabu koko aroyta en ceedima ɗum hannde
yo Allah juutno gurnameje maɓɓe amin alaji Abou Ndiaye alaji Abdoulaye Walla Ndiaye e dendagal e dendagal liggotoɓe ɗo ɓe kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe e mbiɓe julmo wuuri kadi so en duttima to Seydil Hadji Amadou Tidiani Ba wonde e makko ko Hamadou Siraji Anne en mo alaji Hamme Kebe en eywa e ba Rafi Sow en ɓe ngannduɗaa ina ndarii jamma e ñalawma ina kaɗɗili ina ngondi e ceerno meɗen keñaaki njaaraani doole njaari ko seese ina kumti haajuuji kadi hakkunde ceerno e julɓe ɓee yo Allah juutno nguurdam maɓɓe kamɓe fof en calmii e mbiɓe julmo wuuri en mbii kadi galle ma julmo wuuri en mbii kadi galle Abou Ndiaye julmo wuuri amin amin en mbii kadi galle Sisiɓe julmo wuuri tuggan ma Ablaye Sy tan walla mbiya julde Sy haa fayi less fof en mbii julmo wuuri en mbii kadi galle Diadiaɓe fof julmo wuuri ɓesgu Adama Seydou fof ewa ɓesgu Mouhamadou Seydou fof e ɓesgu Daoud Seydou fof e ɓesgu Ibrahima Seydou Samba Daoud Samba Demba ɓeeɗo fof en mbii julmo wuuri en mbii kadi yo Allah rokku en wattudinimo wuuri ya barke Allah ñiraɗum sallallahu alih w sallam ɗum noon e yamirore ma tawi a hokki yamirore ewa yiɗɓe naatde kañumen mbaɗa julmo wuuri kañumen ene keƴa heen onono kadi e goɗɗoyi e musidɓe meɗen en gaccamɗo en gaynta o wi ganduɗa kala mo limti juuma eyi ɗum noon kala mon heɗo radio ngo bisimilla assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah